bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV wonɓe nder leydi hay caggal leydi on calminama onon foof e mbadi kuɓal ko yettude Allah e julde nabi Muhammadin ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam mbiɗa sikki on paami e ɗi dumunnaji foof eɗen goni e taaɓe yettade won e jour uji équipe nationale du Sénégal d'ailleurs son jii ngal ɗo ɓorno ngal on paami ko supporteur mawɗo kadi eɗen goni e nder coupe du monde ko ɓoyani ko en gummima toon to galle capitaine équipe nationale du Sénégal woni Kalidou Koulibaly hande eɗen tawe ɗo e goto e ɗin jour uji wonɓe toon to Qatar ko gonga kono ko dossard numéro 9 le natif no mbiyatni de haade bere haysinno tawi o jibina ko toon to oyona leydi France haysen kalani inde mbi sikon paami kalten ko haala Boulaye Dia markuɗo bit qualificatif hakkude leydi men Sénégal e dowla Égypte mbiyen bit égalisateur ɗo e stadium Abdoulaye Wade mo Jam Ñaajo hande noon Piindi TV ari ha ɗo e ɗo ɗo gonɗen ko Guédiawaye ko adi foof goggo Fune walla nen Fune min calminima min calmini galle o foof mi salmini noon mi weltima e garal moon koyɗo gummin ɗon to gummi ɗon ɗo ha garɗen ɗo weltare mum ne heewi am naati am no feewi alhamdulillahi rabbil alamin ɓe mbi so neɗɗo jibini wiye yallah hokkam ɓurɗumi yallah hokkami ko iwi am ko ɓurimi ɗo ɓiɗɗo jibina fof waɗa e mum barke sona ɓi bajol leydi alhamdulillahi min jetti yallah hande oɗo ñalawma hande min jibini Boulaye Dia jibinama e France ha mawni ha fotini fotini arti wi leydi ndu jibina ko ɗum fonki ɗo gonɗa fof sa fonkani leydi ma fonkani haydara a fonkani haydara o jibinama ko fotini wanda gorgol makko na yummamane yummakko en omande gorgol makko en kono Allah hoddirani o wara o yemin kono min beltima so dañi wara e Sénégal o arani Sénégal fof o arani bawdi ko en o arani bandi ko en o arani mawni ko en o arani aduna fof ben équipe Sénégal so dañi gagné ko gagné Sénégal fof ko weltare Sénégal fof min jetti Allah e naaɗo mum hande noon min onon en tant que jinnaɓe Boulaye Dia minen jinnaɓe Boulaye Dia ko holko tinnoton hande caggal nde o ɓorni on équipe on maillot équipe nationale du Sénégal holko tinnoton e balli moɗon to balli sala min beltoto so min jimo hay télé sona suwe sono ɓe gayni suudo ko weltare tan min ñamata min jarta Allah e weltade o nani o nanani fof ko ɓiɗɗo Sénégal tan gasi nani o fof kamɓe poti min beltoto kamɓe beltoto no fewi minen famille amen e ɓiɓɓe amen e leñol amen fof ɗo jaltimo fof mbiyata ko gorgol mum Boulaye Dia gorgol mum Boulaye Dia min jetti Allah e naaɗo mum weltare wotere nde tan ɗo jeeyi fof min beltoto tan weltare nde naata e amen min beltima no fewi sona ɓe gayni hakkillaji fof ko dow goni min jetti Allah e naaɗo mum noon babo yam min jettimo ko noon wonno ko goggo Fune Dia en jettima ko kanko kadi ko kanko ko goggo mum Boulaye Dia ɗum noon joni joni o en dokkat konngol Djibril Sadio Dia mo ganduɗa kañumne ko mawniraɗo e Boulaye Dia omo ɗo jooɗi kankone kadi aussi o werlo hen konnguɗi ko ɗon yewtere nde ɓurata judde e makko kanko Djibril assalamu aleykum waleykum salam mi salmini on mi juurima on min beltima kadi aussi e déplacement moɗon arde ha Guédiawaye yiide jinnaɓeɓe yiide bandiraɓeɓe yiide leñol ngol ɗum ko no foore amin no fewi voilà ko weltare tan namdalam gaddinal ko hol gonɗo Boulaye Dia Boulaye Dia ko nationalité français o jibina ko France to wiyete Oynax ko toon o jibina ko toon o neehi toon o mawni ko toon kadi o janggi Boulaye Dia noon jinnaɓe makko kañumen ko Afrique naaɓe ko Sénégal naaɓe jinnaɓe jibina ko toon to wiyete haade bere bam makko wiyete ko Sadio Dia voilà inde waccore haɓe mbiyamo Dia Nouha nene makko ne wiye Huje Huje Diawara bam makko ene wiye Amadou Demba Goli voilà yummum bam makko ene wiye Kadiata Camara en jeeya Wendo Boseyaɓe Amadou Demba Goli en jeeya to wiyete Dunde
ɓe jooɗi noon koye sarankulleɓe jooɗi ko haadibere noon ko wuro sarankulleɓe ko on woni Boulaye Dia hannde mo yimɓe kuccitta écran ji ene jeeɓa ene kolla fierté muɗum wonde oɗo saaha ene waɗa golle paydinde e nder équipe nationale Sénégal. Ko adi fof namdal ɗimmal jiɗɗen namdade ko kanko Boulaye Dia o heeɓi jibinede toon to leydi France o mawni toon gurdam makko professionnel fof ko toon waɗi signature makko professionnel gadi toon to Reims hannde omono fetta toon to Salernitana mbeɗara caggal Villarreal omo tawe équipe nationale du Sénégal holko waɗi motivé Boulaye Dia holko duñimo e arde jouɗe équipe nationale du Sénégal? eyyi donc namdal ngal banggal fayida no fewi par ce que Boulaye Dia no mbiɗen ni ko suka moƴƴo haqqille no fewi kadi ko suka tinɗo hoore muɗum e fayida saabu haɗen gandi jibinande France ko ɓuuri hen hewde hannde kewani arde hay vacances kanko noon premier makko arde vacances ko 2016 o ari ɗo henna vacances on saaha waɗani signé pro o ruti 2016 hamo jokki football makko ha 2017 o waɗi signé pro nde o ummoto toon pour wadde choisir nde Aliou Cissé ari ɗeftudemo yo ar hedde Sénégal bam makko yamiranimo wonde yo suuɓo Sénégal ko kanko tan e fierté makko nde wonno arino ga 2016 kanko ɗefti idée makko arde Sénégal juyde e leydi bam makko kanko yiyani ɗum hoore makko kanko yiyani hoore makko Sénégal yiɗani hoore makko Sénégal jaɓi noddango Sénégal naaɓe yo ar o tawta ɗumen o ari o tawta ɗumen kanko Boulaye Dia o mbiɗa sikki bandiraɓe paami Boulaye Dia sumgo muɗum juude ɓornade maillot national du Sénégal wonano won hen mbaɗata ni o haali joni joni jinnaɓe pooɗa banggue yummiraɓe babiraɓe ha wonta pooɗe ndure hen sa joomum jaɓa sababude jinnaɓe mais Boulaye Dia kañum suɓani hoore muɗum équipe nationale du Sénégal ɗum ɗon mbiɗa sikki kadi ene feeña à chaque fois e match makko so tawi Boulaye Dia ɓornima maillot walla mi wi haade classement o yaltude onon ɓesgu makko ngu so tawi on jiyantawa classement e on ɗon 11 départ holno mbayron avant match onon bandiraɓe onon bandiraɓe minen bandiraɓe so tawi min jiimo e nder terrain o no mawnamo wini deeɗo fune no wini tan ene foore amen no fewi saabu haɗen gandi Sénégal ene yaaji Sénégal ene mawni combien de millions de personnes so wiyama yimɓe 11 cuɓama e nder Sénégal fof no foti e nder yimɓe 11 ɓe ɓinguel moɗon ene jeeya hen ɗum ɗon ko ene mawni no fewi ela ene weeli no fewi haala kalɗo jaltuɗon bandiraɓe Boulaye Dia miñiraɓe Boulaye Dia babiraɓe Boulaye Dia kawiraɓe Boulaye Dia ɗum ɗon tan ene mawni amin ene weeli no fewi te ɓen ɗon ala hen fof mo dokkuɗa mbuuɗu ala mo dokkuɗa hen haydara ko beelam muɗum tan faade moɗon ɗum ɗon minen ala komin mbawi yobde Sénégal naɓe haydara on paami bandiraɓe ko sentiment de fierté no mbirat ni ko weltare mawde tawɗen ɗo ɓeɗo jinnaɓe Boulaye Dia ina gundi no fewi nden weltare kadi mbiɗa sikki ne janggo e jeese mabɓe bandiraɓe fof paami ɗin konngudɗi ɓe jaltin ɗo joni noon Guédiawaye tan yonani par ce que wona Guédiawaye tan woni bandiraɓe Boulaye Dia to goni ma en ɓos joni en goɗɗata jahaten ko toon to PAI mbawen yiide kadi aussi famille gonɗo hono kañumen ƴeewen holno jaɓɓorto en goho ɗiɗi holko jogui ene kaala e on ɗon Boulaye Dia numéro 9 équipe nationale du Sénégal gonɗo hande toon to Qatar ɗum noon mbason woɗɗude joni joni ma en gar so Allahu rabba jaɓi bandiraɓe mi sikon paami ha joni ɗen tawe ɗo e jilluji no mbirunoɗen nane ni wonde ɗo e PAI en jettima ɗo en tawan ɗo bandiraɗo debbo ko gonga kono en tawi ɗo famille o foof machallah sukaɓe en ɗo ɓe jaɓɓima kadi Piindi TV no fewi eɗen gandi ko sukaɓe yiɗɓe football ɗum kadi bettani hay goto ɗum noon monsieur Dia Djibril Dia Allah waɗi en tawan ɗo bandiraɗo debbo ɗum noon min dokkuma konngol tan jokkita mbawen uddude yewtere nde hen keddini gudden jillu ngu nde tawno nana fuɗɗo hirde seeɗa eyyi ko weltare tan ha hande caggal nde gummiɗen Guédiawaye to galle Fune Amadou Demba Goli voilà Fune Dia o e Sadiel Dia jiiɗimo e baba on woni bandiraɗo debbo mo tawonɗen Guédiawaye o en gummima toon garɗen hedde Guédiawaye PAI tawde ga en nam kadi bandiraɗo debbo goɗɗo hono takko Amadou Demba Goli Dia o on woni takko Dia on en gari en tawanimo ɗo en nam ko jaltuɗo
kono noon ha hande wori kon rufani somo wonnoɗo kankone ko beelam makko tan o hollata hen donc haɗen mbawi wadde sa représenté absence makko ko hollu tan weltare kanko takko Dia o hoore muɗum e place makko haɗen gandi so tawnoma ko weltare tan kankone hollata donc ɗum ɗon kadi aussi wonani haydara ko weltare tan kankone somo tawno ɗum woni ko hollata voilà ko amma wona ɗum en jiiɗino yettoyade ha Pala Jahay woni toon ko Haruna Amadou Demba Goli Dia o on wiyete Haruna Dia e bamum Boulaye Dia kamɓe ne jiiɗi yumma e baba on galle muɗum woni ko Pala Jahay ne wonde ɓesgu muɗum en jiiɗino kadi yettoyade hedde Thiaroye woni toon ko Demba Amadou Demba Goli Dia o Demba Dia on kañum ɓesgu muɗum woni toon Demba Dia o noon sankima ɓesgu ngu nen ɗon on ne kañum ne e bamum Boulaye Dia jiiɗi yumma e baba ɓen fof ko ɗo en nam goni donc Allah waɗi fuɗɗima jamminde seeɗa en keɓani yettoyade ɓe kono noon min komi miñiɓe tan ɗo tan yoni en gari ɗo en nam e galle de Takko Dia takko en tawani ɗum ɗo en nam comme no mbimi ni min tan yoni alhaaliji ɗi foof voilà résumé tan ko leñol ngol ko gotol koɓe bandiraɓe voilà bammun Boulaye Dia wiyete ko Sadiel Dia yimɓe mbiyamo Dia Nouha Sadiel Dia bammun wiyete ko Amadou Demba Goli Dia o yummum wiyete ko Kadji Camara o jeeya ko Wendu Bo Seyaɓe Amadou Demba Goli Dia o jeeya ko Dunde e ɓe gummi ɗon noon ɓe goni e haadibere ko wuuro Sarankulleɓe ɓe koɗi ɗon e ɓesguji mabɓe ɓe jibini ɗumen ɗon hankkadi woni jiidugal e ɗon ɗo ɓe koɗi ɗon noon kadi aussi ɓe jasani ɗon ko ɓe teddina ɗon aɓe guittina ɗon gueɗal e wuuro haadibere e ɗum ɗon tagui weltare nde so ari ko Sarankulleɓe e fulɓe e fofoof ndendi weltare nde ɗum ɗon ko weltare tan ko noon en jettimo no feewi kanko Djibril Sadio Dia bandiraɓe paami wonno ko yettade koreji e bandiraɓe Boulaye Dia woni attaquant numéro 9 équipe nationale du Sénégal sikala e quelques heures inchallahu rabbi ma en joue hakkude men e équipe mbo Angleterre ko match pour dañde ko wiyete ko qualification quart de finale so tawi sukaɓe ne mbawi rokkirden score mo ganduɗa ko score pronostic aji mabɓe saabu eɗen gandi ko sukaɓe yeeɓoɓe football no fewi aɗa hokkiri pronostic hay sinno tan ko ni hayso caméra huccitani ma mbiɗa 2-0 onon ne score Sénégal Angleterre score goto haalani onon kon famille Boulaye Dia on karani score est ce que Boulaye Dia ma marko no foti biɗo jo markat 2 o wi Boulaye Dia ma marko 2 bi no foti Boulaye Dia markat janggo walla hande 3 o wi waɗata ko triplé yo Allah jaabu duwaw donc bandiraɓe mbiɗa sikki en garda men ha ɗo en jetti Thiat kanko heɗenen to banggue caméra o Kismasi aussi nanɗo jodde meɗen inchallahu rabbi en beltanimomo kankone Djibril Sadio Dia golle ma jooɗi peewi hande ko Boulaye Dia hanki wonno ko Kalidou Koulibaly janggo ko joueur goɗɗo pettowo équipe nationale du Sénégal surtout yo Allah hokken polgu e oɗo ñalawma dimanche